Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fulɓe, jam waali mon. Kala ɗo Pullo woni, so Pullo arɗo imma, jam waali e ma, ino salminama kadi. Vraiment ko yettere Allah. Mboɗo salmina abonnéji so Pullo arɗo, onon fof mboɗo salmina on. Vraiment wayri ɗo arde, mais ko yettere Allah. Onon nganndi activitéji ɗi ino heewi, mais ko yettere Allah mbaawten wiide. Mboɗo ari o jaarnude, nananɗa hoore ma, ɓay onon njiya golle ɗe kam. Hay so mi leɓaani, mais onon njiya vidéoji ɗi, on njiyi golle jokkaaɗe ɗe. Donc ko yettere Allah. Vraiment ɓay won ko kaalannoomi, mi sikki tan jooni ma yimɓe ɓe mbaaw faamde ko haaltenoo ko wona ina wonnoo e kecce, walla neɗɗo wonani ɗo e réseaux sociaux, bla bla. Ala. Donc vraiment, way kala ko njiiɗon ko sabu. Donc mina ara ɗo jaarde, ɓay onon nganndi so Pullo yiyanno on toujours association wona ko wersante. Donc vraiment mina ara ɗo jaarde yimɓe wannooɓe participer, kala ko so Pullo wanno ko ɓuri heew ko taw ɓe mbaɗa participerji maɓɓe. Ɓay mi noon ko affaire association o, ko affaire projet o. Donc vraiment ko yettere Allah, ko yettere Allah. Ɓay ono ciwtora mi wanno ɗo calendrierji, mi wanno wutteji. Donc vraiment ko yettere Allah, mboɗo ari jaarde ɓen ɗon wannooɓe hen participerji maɓɓe. Ɓay hannde kadi o njii ko raddetenoo ko. Jooni ko taarondirtenoo ko fof jooni on njii. Maanaam wonno ho wonat walla wonta, kono kam mi sikki jooni fof faami ino wona. Woni ko yettere Allah noon, ko yettere Allah. Ko yettere Allah ɗum noon vraiment. Mboɗo ara jaarde ɗum woni Dawda Sow, kanko nde mi haalani mbo direct ko law mbo waɗi vraiment, kanko fof iɗino sodde wutteji so Pullo arɗo wanno, woni association Pinal mo Bantare. Mi salmini Dawda Sow, salmini Aliou Sow, musidɗo Amadou ɗo Girona, e Tafa Diamanka, Saare Halal, Saliou Balde, Saare Halal, vraiment on calminaama. E Sambaru Balde, Saare Wela, an kadi ko a moƴƴo. E Sayku Balde, e jooɗani en toon to France, vraiment ko neɗɗo moƴƴo. E Bouba Kande, vraiment, e Siradio Balde, ɗum woni Siradio Balde, onon nganndi toon to Italie, vraiment ko neɗɗo am. E Grand Moussa Balde, ɗo ɗo Grand Nugget, Moussa Saare Law, vraiment a salminaama, ko yettere Allah. E Sadio Mbaalo, kañƴe debbo makko Coumba Sow, miñiraawo am, vraiment ko yettere Allah, onon fof mboɗo salmina on. Mi yejjita ɗo woni oɗo ko jambaaro wiyee ko Ceerno Seydi. Vraiment Ceerno Seydi ko jambaar, Ceerno Seydi ko jambaar moolanaaɗo. Ɗum noon Ceerno a weltanaama. Voilà, ngaranen ɗo ko Moutarou Balde toon to Belgique, kanko kadi o nganndu o wanno heen ballal. Vraiment Moutarou Balde an kadi a weltanaama e weltaare wonde fayde. E Ablaye Sow, Ablaye Sow ɗo jooɗani en ɗo ɗo Big, kan kadi sonno wutteji ɗi. E Hammadi Kande ɗo woni Hammadi Maya ɓura anndireede, no mbiyam Dame. Yo a salminaama Hammadi. E Hawli Diallo wondi e denɗiraaɓe makko, ɗum woni Dura, ha e woni Dura. Dura e Dawda. Vraiment kamɓe fof ɓe calminaama, kamɓe kadi. Ɗum noon ɓe aranen ɗo, ɗum woni Hawa Sawale, ɗum woni musidɗo an debbo o. Jooni kam min mbayri faamondirde, mais ko yettere Allah, kan kadi e sonno wutteji ɗi goram. Yani e Mariama Balde, Mariama Balde sehel makko, kan kadi salminaama. Salaamu baɗɗo fayda, vraiment ko yettere annde, ko yettere Allah mbiyam. Voilà, vraiment mi salmini yimɓe ɓe no feewi, no feewi, no feewi. Kala jejiraaɗo en annda kam, mi yejitaani. Yimɓe ɓe fof, hay neɗɗo mi yejitaani. Vraiment, kamɓe fof mbanno participationji maɓɓe. Hay Ousmane jooɗani en ɗo, ɗo ɗumantin, jooɗani en toon to Fraga, mi yejjiraani on. Baylo, a salminaama an kadi Baylo, ɓura anndireede Baylo Buuse. Vraiment, a weltanaama an kadi, ko yettere Allah. E Madiw, ɗum woni ɓiɗɗo yo Moussa en o. Madiw Balde, an kadi a salminaama vraiment, ko a jiɗɗo pulaagu. Woni ɓeeɗa mi haali noon Dawda ha e Dura, won denɗiraaɓe oya Hawli Diallo. Vraiment, kamɓe kadi mbanno ballal maɓɓe heen. E Souleymane Diaw, Souleymane Diaw, nganndi waɗani ɗo e Girona, vraiment, kan kadi wanno participationji maɓɓe. Ousmane Sané, Ousmane Sané, ɗum woni ɓiɗɗojo Kumba Sow, o kay sel makko Samba Balde, e Ibrahima Dia, ɗum woni mo Tambanajo gonɗo ɗo, kan kadi toujours o waɗanno participation e Soppulo Ardo. E grand men no grand Sirajo, an kadi mi salminima, kan kadi Sadio sifanino mbo affaire projet o, won ko ittuno jonni Sadio, donc vraiment grand Sirajo, an kadi a salminama, joɗani en ɗo e Girona. Mi yejjitta ɗo, ɗum woni soirée Sabali, soirée Sabali nami, ñande nde mi yano Grand Nujes ko e mbeddaji he men kawruno, kan kadi soodi wutte goto, donc onon fof Soppulo e jara on, ɓay onon jiya kam e réseau ji he, onon jiya réalisation ji batteɗi ɗi, manam on paami joni ho ko mbiyannomi ko gonɗi e am, wona wonde fagol yimɓe ɓe gaña. Donc vraiment ko yettere Allah mbawata yiide, mbawata junnude yewtere nde, mais en calmini abonné ji ɗi fof. Soppulo e salmina on vraiment, mboɗo yii horo teɗɗon Soppulo Ardo. Onon gandi min ko mbiyanmi ko wonde activiste, min ko activiste, ko exemple tubaɓe ɓe mi jokki, won ko kaɓantemi, kono wona fi sababu nde hewde ɗo haala. Min mi wona mi journaliste, mi nanirtake kibaruji, wona mi journaliste, ala, wona ɗum woni golle activiste. Donc vraiment bandiraɓe fulɓe ɓe, on calminama, on juurama kadi. Ha yeeso ko lawol.